Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nene goto be ang teddube teddirbe dinal Islam. Kala ka ndaro e tollang e hore adna Allah o fuko musiddo modon Abdallah Jalloh Bruxelle nati ka nyalorma hundo salmi gol don weltano on jarna on sanna on torano on jam e kisiye kala ka wawdo wonde kala ka wodo ndaro e de nde yewtere do. Hare musibe julbe teddube yewtere wonande wadede do nen ko fi l'école meden on mo anduden on Darul Yatim. Galle fi aliyatima wadade den Kindia ko kanje woni arande wadede e der leydi laginani fi ko yowondiri ka aliyatima be wawete neede haray no hiden andi ko jelo woni e jangude don ko faybe temedere e faybe chapande jeedi do no gasa fawa mama manka seda wona e dankede don haray hiden jogi bandirabe e karamokobe kipube bedo yahaybe jetato ura seda mama manka seda ko bedo woni dankade bedo bedo fuuno wonbe jangude do duubi mabbe din ko joganne ma duubi jeedi ha duubi sappo e nayi haray wobbe hino dari daditi insha Allah fiino baydo wawata danko rede iden andi ko ne laado sallallahu alaihi wasallam maaki wo ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna wo min e kala on danki do al yatima ko mimem burdo e taka al janna wono di kolli an di burdiri do ni ko ni an e o jettudo mbudu goto danki o al yatimajo do ko ni plasma on e place burna do tagge fo on wono e taka al janna jonno hiden haton jini lekkol jidin e lojmanji mabbe din fop haray hande gadi fewndo woni en chantier hino gollede haray no mbudi lanni ko en haton jinnobe 800 million fi watta golbe lekkolon wada collège on e primaire on wada kadi kabe hodata don jonno kabe lojuno don do libama fewndo do haray ko hontobe hodi haray kaka lekkol haray non 400 million 480 million de francs guiné din non di dépensama nini ko fandi o ko fandi hiden haton jini wa majji ma ko manki seda ko hombo wadata dido ko andudo wuri maye ko hombo wadanta be aliyatimaabe do ko faalaado holi do de nelaado sallallahu alaihi wasallam ko hombo wadanta be aliyatimaabe do ko huludo kanyun kadi wata accu aliyatimaajo baawo muudu ko hombo wadanta be aliyatimaajo do ko faalaado heboygol jannatul firdausil aala ko hombo wadanta be aliyatimaabe do ko faalaado dadugo liite jahannama ko hombo wadanta be aliyatimaabe do ko faalaado yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandumo lette gabro nelaado sallallahu alaihi wasallam be maaki hadith silludo man farraja an mu'minin kurbatan min kurabid dunya farraja Allahu an kurbatan min kurabi yawmil qiyama kala ittan do juldo sattende ka adna do Allah ittanoite sattendeji temedere guluje yawmal qiyama har hayde hato jinewe natol je aljanna sabu ko ittano da musiddo ma on kon ande e sonja e bittede ka adna ga kanka do ittano ya madul lakara haray ko dande yite jahannama okkama aljanna musibe julbe teddube on fop on torama sabi Allah mo be ko wawi wadugol yo wadu fino de galle aliyatimaaje do wawa darurade haray kadi non mbudi din ko wona e momindirede kom hidon andi ko hombo woni hore fi modon ko fadilatu al ustaz al docteur cheikh ibrahima ba be no mabe do adjoint secrétaire général ka ligue islamique ko be do woni pilote de murandu haray nami on do wode do min ko mi andentin mo fi yen sendudu mojere ne insha Allah e ustaz abdallah be woni tiran be almang insha Allah e wobbe go kadi don andi e hombo kadi woni hore o l'école do kadi haray ko fadilatul ustaz docteur cheikh mohammed rachid jallo khriji jami'atul islamiyya bil madinatul munawwara haray ko beedo cheikh rachid be andude membebe labe haray ko kambe yaltube o école université jami'a islamiyya der madinatul munawwara haray ko kambe woni directeur kambe woni mudir on kambe woni horejo on president on haray e o l'école do ila be artika beden haray ko beedo jonna gal teddugal do ko beedo jonna o responsabilité do haray no hikki mabbe do cheikh ibrahim ba hidon ande o kambe kadi woni kadi president nasrul islamiyya cede non ko golle ko be jokki ko yari yeso ha joni be woni adjoint secrétaire général à la ligue islamique et de la république de guinée musibe julbe teddube wata o retardu mo be ko wawi wadugol yo wadan hore mudum fi nyande surrobe arti mo be ko wawi wadugol yo wadu fi yo allah on dandu bibbe mabbe be wonde al yatima mo be ko wawi wadde ko ya wadu fi angene laado sallallahu alaihi wasallam yo hodi do e aljanna makko nyande tawata jawdi e biddo nafata si wona on ardu do ko allah e bernde hisunde shirku mi toriki allah subhanahu wa ta'ala wadu ben fop yo allah yobiro ngal jalta be wadade ben fop yo allah okorbe ko wada kala mo hebaade kadi ko wa wadde haray mo tora yo jokkindin du'a haray inshallah angal jutingol wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun ko dun do hande podondirde mudum ande jawdi hay hunde amara e mayri sina nindi ardananda yeso ma nila allah subhanahu wa ta'ala dalika deftere makko wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda allah kala kon ko ardinan don hore modon on tawyey dun ka allah
na lagine tawaita dum na futa tawaita dum wana kindia wana mamu wana dalaba wana pita wana labe wana kuyi wana mali wana watawaita dum ko inda Allah nyande ka Allah to woni ko tawaida nyande tawata no jawdini ni nafata nyande tawata biddo on nafata ko taf ko nafata wone nyande ko konko ardinano da horema Allah inni ga deftere makko wa alaysa lil insani illa ma saa ala na net nanke on haye hunde si wona konko golle wa anna sa'ayahu sawfa yura golle ma den kadi pellet kadi yoyde kadi summa yujzahul jazaa al awfa Allah yoba ma kadi hara ko joddi timmunde yalla wadu hara joddi joddi modon den timmunni fab hara ko jannatul firdausi ala wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.